ayyo fino joggo mbo jogi hoggo fofu joggo ala serte ɗum won jogiiɓe hoggo kono hay goto meeɗa yiɗe ne joggo ɗon ko holɓen kanka lewal puppuɓa fondu mariam ne yaaɓiya haali gongo komi ɓoyɗe haalde gongo habru bisimilla ko an keɗimi fino joggo holko hesɗi hande e nder majje bande geɗe kewɗe ene tenki e nder jayleji men holngel hen gueɗel gotel tan ngel ɓurɗa teskade so wona Tanor Cie tendent o khalifistes faabur rokkanum kongol e batu yo haal ummi dari wimeɗe jogii ko mbeɗa haal kono mi haalta so wona ndungu toɓo belsude haali ko wona noon ndu wiyama ƴaaƴ ndu waɗa buncan e nder weendu jogorabrano e wiide journal vox populi ay oye landonotirtoɗo parti socialiste mbo bureau mumen politique rentuno ñande samedi woni sababu jettunowo konguɗo hono abdoulaye wilane wontude ɗemgal ousmane Tanor Cie soko erade yanoɓe ɓe yo gotel ngal artu bisimillu mum e lando taw journal ono joofi aissata tall sall barthélémy dias bamba fall e khalifa ababacar sall PS ko lande mabɓe hay goto ɓurani ɓe hen ko galle mabɓe gongo ko galle baba ko wele ma ñaama ko mettuma goppa journal o wimen o wi yeɓe ngar woodi jaɓɓe woodi salib e wiidi 24 heures ko nande banno job kañum yeehi aissata tall sall ala on suwa taw haalde hen barthélémy dias hay on suwa taw haalde hen konen coynimo kongude bamba fall to e nder journal 24 heures maire mo madina fawi ko condition so ɗum laatima kañum no pari arde e wiidema khalifa sall yo hedde e wonde gerdiɗo lando ɗo e dakar lamor ko leydi men benno bokko yakar jogo limitaji alhaali moyane coniɗen kongude aissata fall gerdiɗo rewɓe ɓattiɓe khalifa ababacar sall kañum kam biiɗo keɗaki so wona khalifa ababacar sall kala ko khalifa wawi en fewjude ko ɗum ndewat kono noon e wiide journal les échos sukaɓe khalifa sall ɓe duttiɓe haala taw mo joofi gerdiɗo sukaɓe o hono basirou samba holke ɓe mbi so wona ɓe mbi eɓe jogui ko probléme haqqillaji woni sababu waddema namdal ronki andude boom ko holɓen socialiste en Tanor Cie haala moni ɓo noddat ko minan walla ko woɓɓe o wi kamɓe wondi keɓe meeɗa yaltude nder PS noddere kay ko jaltuno dalili mum ko hay goto meeɗa nande khalifa sall ne wi yalti PS on meeɗi nen o wi meeɗa wat ɓe mbi kamɓe ɓe meeɗa yaltude nder PS te ɓurniɓe ke heddade e nundal ngal ɓe keddinogal lande PS jeyɗo hoore mum mbo jeyaka eɓe cohli ummantoɗo hoore mum daro dado lang rutto e ko wonno ngam heftude laamu Tanor e yimɓe mum yo paama wona lande mo ganduɗa ko yobbale ma min nanta ɗemgal wolof o wi PS wona lande mo ganduɗa ko duusowo landaji laamiɗe ɓe jaɓano ɗum hanki ɓe jaɓana ɗum hande ɗum yo mo siftiri kumbo ruugu duusam ko woni ɗum ko kowyel wiiteno heewi ko rewde e jahaw ha woɗɗo e rutto journal o wimen ɓe mbi so yimɓe Tanor Cie puɗɗima andude wonde ko kamɓe gonno e gonga la budde duttuno safroyde ɗen uubi ñewnoɗe binoɗe bof ɓe pari kono ko ma gueɗe kewɗe mbahle hen de kamɓe ko ɗum woni haare mabɓe kono kadi ɓe mbaɗa feere ɓe goppa khalifa ababacar sall heɓo jeytade mum khalifa sall mbo wi hannene jogoɗo yidirde e membre uji ɗi cabinet mum tonto robos ko wawi hen wonde bof ma laaɓo yeeso konguɗi goɗɗo nodditoɗo yousuf mbow natu hen biɗo dental PS kay wona joni fuɗɗi haale ko guilende abdou diouf en 2000 fuɗɗi haale kono ronkama yo mbabba yaro lowol kono hatta ɗum foof e wonde kam ko lande PS mbo abdoulaye wilane wimen hatta kam hesɗotini jaadigal mum e nder benno bokka yakar ha hande ko dawrugol kono ko dawrugol ngol journal Le Soleil rutuni e nder mum un fauteuil à équation namdal ngal o waɗi soko namnade holo poɗɗo erdade luldiɓe ɓe taw mo joofi maître abdoulaye wade idrissa seck e ousmane sonko kelanɗe tate hoore tenkere luldiɓe ɓe wimen nen e deƴƴere mumen de guila mawɗo leydi o not yidde haaldude mumen tati ɓo wi gotene gal ne wawi ɗum foɗnade kono arti e nder haala ka konguɗo ismaïl madior fall to e nder journal enquête biɗo ko gonga laamu wawa tan toɗɗanade hoore mum hol luldiɗo poɗɗo erdade luldiɓe alay saago hunde nde safare taw meɓe darno ko wiite ko un statut de l'opposition parlementaire walla un statut de l'opposition nationale o wi so tawi ko opposition parlementaire erdiɗo ɓo foti wonde ko parlementaire so tawi ko national erdiɗo ɓo foti wonde ko garɗo ɗimmo e sumgoji lefollaɓe ɓennaɗe ɗi firtiki idrissa seck kono ko on statut wonko suwa taw darnede fuutankoɓe wala on paami min paami elaji gor jokko ɓe paami kono elle ndeɗo feere notirtoɗo mamles camara fanno yanguede banggue dawrugol wi jogori artande ko parlementaire o wona national o kono natti hen konguɗi jara dabo diaw mo ganduɗa ko juriste jonnuɗo nden ɗon yiyande soko luldiɓe dañƴi ɗumen gerdiɗo ko yiyande moƴƴere ndo wi ma ara tekkinde e sappitade foddeji ɗo luldiɓe ponno jogade feewde e laamiɗo ɗumen luldiɓe yiilanteɓe hol poɗɗo ɗumen erdade kono hatta kamɓe foof e yiilanede gerdiɗo kamɓe foof soɓe ndenti wono gerdiɗo on ko hola so wona son excellence mbeɓe poɗodiranno mbo lamɗo rokki laamu kono ko laamu ngu coyniɗen to e nder journal Le Quotidien konguɗi Serigne Mbaye SY Mansour e satu ziyara annuel baɗo toon to Tiwawon e tawteɗen ismaïl madior fall mbo siftonori ko ɗo e Tiwawon o wino Macky Sall ma jot duwaw mo rokkitno soko wiide yo Allah rokkumbo mandaji nawgas de Macky Sall wino heewi ceerno ustu ceerno ñaganom tan ɗiɗi o wi Macky Sall 20 sa itti 0 ko heddoto on wi 2 o wi ɗiɗi ma dañ ɗum so Allah ñaawi hunde nde ko hikmu ko ɗiɗo 2 wonno deuxiéme mandat e wiide journal
journal ni bom halif général de Tidiano holliti hay jinneji ngoti jinneji koy sukabe kam mawbe Macky Sall kebdo deuxième mandat bo wi ko Allah lammini dum wona innama ade dum wadi ala innama ade bawnodo hadde mo jodade e wiidi journal observateur o wi on subi dum ko jumi yo won e jum woto won ko won jum won buri woto won bo wana jum won te sinno jum won wino ko woto won hayse neddo wi yo won wana keno won lammanani bo so wana jum won e jum woto won mba jiyane won e woto fodana wiidi huuni woto won ko Allah jeeyo won dum wadi ko kanko wi yo Macky Sall won ko Allah wadi yo jabe o wi kala candidat jettunodo feere wadde recours e dido sumgol so wana keno hoy polgu ngu wi ko nanci ummere dam ko min libatma ala hay martaba jobbe dawadi ko laabi laaba ummere dam ko min libatma non jomum nan les ko do rutini wiidi leydi men Sénégal anda poode ndure yimbe yo ngop oljo njabo hoddir do gayni haalde ko Ismaïl Madior Fall jettudo kongol soko rutinade e ngal don kaldigal gal mawde leydi o noddu lundibe mum ndo wadata feere o walla be era yimbe be na wadata feere njaba ngal don kaldigal sabu ko kaldigal gaddowal jam do e nder leydi ndi te on jam ko Macky Sall edi yeynude dum sababu ni caggal do jotti ndo haali e neni ene foko haali o wi ko polgu ngu wona polgu makko polgu Sénégal nabe pop tadi ko non foolaabe be e folbe be fof yo pip ko kanyumen poli son excellence mbo mouvement notirtodo reccu fal Macky nimsan wadde Macky Sall gerdi hollitbe wondi ala ko wadi so wana ruttinde démocratie mo leydi men caggal o wi ko mawde leydi mo ganduda meeda hormaadi kongol mum ko mbida ko ala ko Abdou Mbaye e wondi mum bi ko jok ala ka pari rewade rabta pop ko sumgoji lefol laamu journal Dakar Times wi men ko gasanno gasi idi benni e dow jam idi gasi yo yimbi kuccal golle ngoppo oljo o wi o teski sumgoji ko ngasi tan troisième mandat teddibe ngone fawdi peeji wonde sumgoji subabe teddube yo ndendini e sumgoji local uji yimbe yo ngoppo haala kuccal golle ko golle buri haala e wiidi ma yimbe ngoppo yimbe be liggo tan galnabe mayi e wote en jogi ngojaji goddi podi toppatade do podi wadde wana wodde kono wi ko hunde ronkande yo do e leydi men Sénégal haydara wojani dawri yankobe so wana nyalomaji sumgoji go fof no yiri erdade wono wattube dawrugol meccal dawrugol de kam ala diplôme ko finde tan e wonde e finde e nattude wonde yalla yoto jangubi ngoni jok ala ka pari gornam lokotije rutinima hunde hawnide ndo kawnida kawnido laati kawad honden hunde hawnide e wiidi makade on to diwan ba Matam e wuro notirton ko boyinnaji ko goto e yimbe Allah hoydu ton koydol taw ko sawtugol jomiraado subhanahu wa ta'ala soko wiidi dum hayre mani jatton fof ma serto e cadele hundi wontude jiro kamida ko yimbe mbay kono col ko gulale kewde gaddi ko dejjere hewnde nawtat dum alimato dia momi haalane ay jomiraado haydar ala ko ron mi andanden don hayre sabu mi yahani ton konde woni sababu siftordumi ndey hayre nde annabi e wondibi mum cuudu tono kono firtan non komi pondudo nden hayre e ndedo hayre ala ko journal wi hayre woni sababu ciftormi nden hayre e fudu l'islam e be njaara e yimbe capantat e jeenay caggal Hamza timmindo nden limori ko Seydina Umar wattibe yimbe capannay diine ne won nder ko nyande hen diine yalti bowal ummi e nder hayre sari e nder wuru mi haaddo hade wontude koydol mi salmoni mi juri